Musidal, haa jooni min ngartana on ɗo hannde titi e o jamaanu mbo tolniɗen. Minen mbiya, "Assalamu almasiha aleykum, wa salamu almasiha lana jami'an." Jam Joomiraaɗo Iisa Almasiihu woodani on, moƴƴere Joomiraaɗo Iisa Almasiihu wonani en, en fof. Min ngartani on ɗo hannde titi, haa jooni no min kaalirno ko immini en, ko woni ko mbaɗeten haa jooni, ko waawde addude jaŋre, waawde faaminde. Hannde noon, minen njiɗi addande ɗo taariika walla qissa mo nganndanɗaa hoore ma. Si en mbii qissa, ɗen nganndi ɗum ko haala luɓaaka e Arab, kono e nder Fulɓe, ɗen mbiya ko nganndanɗaa hoore ma ko taalol walla ko taariika. Si en mbii taalol, ɗum na firita ko ko haala rek, ina woodaani, kono ɗii qissaaji ɗi ngaddeten ko goɗɗi mbinndaaɗi. Hannde noon, jaŋre men nde, nde ara immorde e deftere Markuusa, simoore 4, ngonɗen hannde laarde, bili aaya 15 haa ɗo simoore nde haaɗi, ɗum woni aaya 41. Hannde ngarɗen arde. O taariika mo ndaareten, mbo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko jamaanu nde Iisa Almasiihu wonɗo e hoore lesdi, mbo yaada e taalibaaɓe mum, mbo janngina, mbo waajo. Woodi noon jamaanu o woni e nder daande maayo e ɗo wiyetee Galili, mbo janngina, yimɓe heewɓe nani ɗum. Ɗen nganndi Iisa Almasiihu ko nantunooɗo innde. Yimɓe heewɓe nani wonde ma Iisa de mo ɗo janngina, walla mo ɗo waajo, walla mo ñawnda fawanooɓe. Heewɓe ngacci ko ɓe mbaɗatnoo, ɓe ngari ɓe ɗum keɗoo. Yimɓe ɓe keewi nduñi ɗum haa tawi ko maa o jolne e dow laana, o woni e laana he hanti mbo waajo e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma kamen ngoni e njoorndi. Nde haa ina feewndi e jamaanu kiikiiɗe, Iisa Almasiihu wi sahaabaaɓe mum walla taalibaaɓe mum, o wi ɓe, "Ngaree, njehen lummbitoyen caatngol ngol, keedoyen to, njehen to ngoya senngo to, walla lummbitoyen maayo ngo, kono ɗum ko caatli mbiyeten ni, njehen e ngoya senngo wonngo." Ko noon taalibaaɓe mum ɓe ƴettiri ɗum no wonirnoo e nder laana he, taw ɓe pokkiti, na wonno noon laaɗe goɗɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, taw ɗe ngondi e mum kam Iisa Almasiihu nde o fokkiti yahgol e on kiikiiɗe. Ko noon ɓe pokkitiri, ɓe njaha lummboygol caatngol ngol, ɓe kettitoya to nganndanɗaa hoore ma ko senngo wonngo caatngol ngol. Ngol caatngol noon wonaano caatli ɗi nganndanɗaa hoore ma ko heewɓe men ko nganndi caatli tokoosi, kono ko caatngol juutnongol, ngol nganndanɗaa hoore ma, so a fokkiti heen kiikiiɗe, nde lummbitoyta ngo e senngo ta, daanaka Allah weeti, ɓayri jamaanu nde Iisa woni e hoore ndi lesdi, laaɗe ko yimɓe njoginoo, ko juuɗe ɗe ngawƴirtenoo, ko juuɗe ɗe naɓirtenoo, wonaa laaɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma ɗe njogii masiŋaaji no hannde jamaanu men woniri ni. Nder on jamaanu, taw ko juuɗe laaɗe naɓirtee, walla ɓe ndaara ɗo keneeli kucci, keneeli ɗi wona ko duñi ɓe, naɓa ɓe haa ɓe njottoyo ɗo ɓe njahata ɗo. Ko ɗum waɗi taw hay si wonaa dulaare nde nganndanɗaa hoore ma nde woɗɗino bete, kono en ƴettanno ko waktuuji keewɗi joomum en mbaawa lummbo. Ko noon Iisa fokkitiri, o yahdi e sahaabaaɓe mum, laaɗe goɗɗe njahdi e mumen, kono e nder ko ɓe njahata ko, henndu moolanaandu woni immiindu e nder caatngol, ndu yahdi e bali ndiyam mawɗi, ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi ngari, ɗi njani e mumen, laana mumen ka dimbi, ndiyam naati he ka haa taalibaaɓe mbaɗi ko kala haa ɓe kuli, ɓe ɗenƴi. Taw Iisa Almasiihu on jamaanu, kambo wondo to lees laana to, mbo toon foofti, mbo leli. Ko noon sahaabaaɓe ndogiri, ɓe ngari nder laana to, ɓe ngari, ɓe njani e dow mum, "Ceerno, Ceerno, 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 kana aan a wondaaka, si en maayi, laana ka heewi ndiyam, ɗen joolo. Immo, mballaa en." Ko noon Joomiraaɗo, ko noon Iisa Almasiihu immori e laana ka o wondo walla ɗon ɗo lelino. Nde o immi, ko noon o haaliri e sawtu mum, ko noon o haaliri e konngol mum, o wi'i henndu ndu yo ndu deƴƴu, o wi'i bali ndiyam ɗi yo ɗi tenku. Ko noon kala henndu wifannoondu, kala ƴooŋe ndiyam immotonooɗe, ko noon ɗe fof ɗe ndeƴƴiri, ɗe mbiiti tek. Iisa Almasiihu noon on jamaanu, o yeƴƴiti, o laari sahaabaaɓe mum ɓe, o lamndii ɓe, "Hoɗo gomɗinal ngal njogiɗon ngal? Kana hannde on ngondaani e hay gomɗinal. Hoɗo gomɗinal mon ngal yahi?" Sabu taw taalibaaɓe ɗenƴiima, ɓe kuli, ɓe kortiima anndu ko ɓe mbaɗata. Ko noon sahaabaaɓe kamene ko'e mumen ɓe ndaarondiri, ɓe njecciti, ɓe ndaarondiri, ɓe lamndondiri, "Ko hombo woni o mo nganndanɗaa hoore ma hay keneeli walla ndiyam wonat ko nganndanɗaa hoore ma na nana konngol mum?" Ko ɗum woni taariika hannde mo ngaddetenoo ɗo, mo nganndanɗaa hoore ma Iisa Almasiihu deƴƴiniino maayo walla o deƴƴiniino bali ndiyam walla o haaldi e henndu ndu nani konngol mum. Ko ɗum woni ko nganndanɗaa hoore ma, taw na woni ko ŋalɗini sahaabaaɓe, na woni ko ɓe haawni, ɓe lamndondiri, "Hombo woni o mo nganndanɗaa hoore ma, hay so haaldi e henndu ndu, ndu nanat ko haali ko. So haalani bali ndiyam ngonɗi ɗi e caalli ngonɗi ɗi e maaje, ɗi nanat ko haali ko." Ɓe lamndondiri kamen hakkundeeji mumen. Haa jooni, musidɓe, mino yiɗi enen ne yo en lamndo, aan gonɗo heɗaade, kala ɗo mbaawɗaa hettorde, na waawi taa ko aan rek woni hettaade, na waawi taa aɗa wondi e yimɓe, na waawi taa aɗa wondi e ɓesnguure ma. Aan ko nanɗaa ko, hoko woni ko njannguɗaa heen? Hoko woni ko ɗum faamnu ma? Sabu o taariika mbo wonaa koccindaaɗo, mbo wonaa pili pili, kono ko mo nganndanɗaa hoore ma, mbo winndaa e nder deftere ɓurnde sellude e defte binndaaɗe ɗe fof, ɗum woni e Injiil. Ko ɗoon woni ɗi taarikaaji ɗo ƴettiraa. O taarika noon mbo en haalana hombo woni Iisaa Almasiihu. Mbo en haalana mbaadi mum, mbo en haalana baawɗe mum, mbo en haalana kattanɗe mum, mbo en haalana ko haa hoɗo enen gomɗinɓe ɓe e mum mbaawɗen yah e mum, mbaawɗen jicco e les kosɗe mum e waktu kala mo nganndanɗaa hoore ma en keɓii satteende. Mbo en haalana wonde ma Iisaa de, taw mbo ɓuri neɗɗanke rek ko yimɓe heewɓe poogi ko Iisaa de nde o ari taw kam ko annabaajo rek, neɗɗanke rek, hannde nii no fof en ngoniri yimɓe. Kono ko hoɗo njiiɗen neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, o jibinaama, o wuuri e o aduna, si o ari e nder maayo, o wiyat bale ndiyam ɗi yo ɗi ndeƴƴu, ɗi ndeƴƴa. O wiyat henndu wifandu ndu yo ndu tenku, ndu tenka. Ɗum ɗon ɗen nganndi alaa ko waawi en sinaa Allaahu Joomiraaɗo tagɗo lesdi ndi e asamaan. Waahidul Qahhaar, gooto mo nganndanɗaa hoore ma o alaa nanndo. Ɗen nganndi wonde no ma taw Ruuhu Joomiraaɗo mbo woni e Iisaa Almasiihu, ko ɗum wannoo haa mbo waɗa baɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma alaa ko waawi ɗe waɗ sinaa Joomiraaɗo. Mi lamndiima ma, aan hoko poɗɗaa wondo e on waktu? Homo wondo Iisaa e on waktu? Mino yiɗi haa jooni, musidɓe, wota ƴettir o kibaaru walla o qissa mo nanɗaa. Wota ƴettir mo pooga. Sorry. Wota ƴettir mo pooga wonde no ma oɗo de ko e deftere Injiil walla waɗini walla ko masiyankooɓe kaali mbo, tawi a wonaa masiyankeejo. Kono yo waɗ feere tefa ngannda walla lamndoɗaa ndaara haa keɓa heen ko nganndanɗaa hoore ma koko laaɓi. Musidɓe, ko ɗum woni ɗo hannde e o jamaanu, o qissa mo min njinnoo on addan, waawde en anndintinde, waawde en haalande, wonde no ma ko njannguɗen ko ɗo tigi tigi, toɓɓere wuddu nde jangre men hannde, ngal alluwal hannde ngal njannguɗen, ko yiide Iisaa de, nde o wuuri e aduna, taw mbo wuuri ɓuri ngurdam.